anani somdu yurmende hewndu baraj Koorka ko farilema ne wadima hota min jidmi mbaɗen haɓɓere wotere haɓɓere wotere min tan e ma wadde ko à partir de hande fuɗɗotoma yo puɗɗiɗen à partir de joni ni saabu min o galle natti jarandema hay dar yiko addi bon Keleka elle tan en jiidano yumma e baba ñande fof histoire uji ñande fof te joni ga wonno probléme hakkude men e Keleka e Samba joni joom suuɗo naati hen ñanden fennimi ɗo wimi noddi ɗum ñaagi mom kalis 3 millions 5 millions fuuta haali tan ha heeɓi ɗum noon ɗane min tan e ma o mo jibinɗa kañum heddiɗo e gallo mbaɗen haɓɓere hosere gonen 3 ɓe gone 3 anani mbatten attaque eɓe défendre tan attaque en tan enen woro gaccen ɓuuɓ e an joni somi faami ka dañƴe probléme e gallo ala wona probléme wota yi wona premier lil e tan mi halanma na probléme mbiɗa Keleka ko holɗum ko seytani ko naafiki ko seytani ko naafiki eyyi ko an jibinimi wadde seytani e naafiki ene yirna yumma e baba donc na dañede ko an woni baba maɓɓe an Keleka kono no fesis kala ko mbawtiɗa on tan goɗɗum min guila garmi ɗo kono majjirɓe kollu ɗon kam ko gueeci goɗɗe elle tan wona enen gaddi wotude somi sukñi cukña somi sukñi Keleka sohni ko Keleka wattami ko aɗa waɗa kam plus que ti fait plus que kon kay wajatema tan plus que onno mbaɗen mami ko ya arta hakkille ma tan wona gañgude enen ken jiijam wotam de mi nani kay an hande kala mo haɓɓidima so jangga aris Keleka jooɗima kaɓɓirɗa yam kaɓɓoyɗa e Keleka yo Allah dandam joni somi haɓɓi mi haɓɓi taw Allah ƴew wona hay ko tekke fertese ɗe kaɓɓiren ɓe aɗa naafik kecce ɓerde c'est toi ke naafik kecce ɓerde an kala ko dañɗa aɗa mérite ɗum sababu an liggi ay neɗɗo koko liggi tan ko ɗum woni yoɓete wona ko ɗon gonɗa aɗa sorta to sa yi Keleka jaaha mbaɗa mene sa yi Coumba Touba ko mbaɗa mene sa yi Samba mbaɗa mene Coumba Touba kam mi yiɗamo ga ɓe artuɓe jaaƴaki hay goto finani juuri ñaagui Allah yo Allah jaccinanam ɓiyam comme no ɓi Keleka jaaɗiri ni sababu gaddani hayda ɗum noon min mbeɗa ñaaguima gueɗel gotel mbal he Hammadi ça va ka mi yewnimama de selli aɗa selli ka won machallah ala komi korɗo mi kor horo tinni hoore ma mi kor ni horirte nena wi kam hoora midi mi yaɗa ya 5 heures mi ñaam tekas jam mbeɗa yaadi hen mbeɗa kon continuation mbeɗa yaadi hen mbeɗa yaadi non kay an kay joni reglu probléme joguiɗa o tan an ala wona noon mbatten kay sonnade garmi nde on bisminomomi an Keleka kaɓɓodirɗen guilɗe ɗum ɓurno wadde fayida kono an hande kala kaɓɓodiɗo e ma sa dañi goɗɗo kaɓɓita goɗɗo kaɓɓoyɗa to joni ayi jiiɗimi an joni fof mbiyata ko tan yo dekko ko fen joni wulago jamma woppitaka neɗɗo goto sirani mi ɓurannokom tan mbaɗen haɓɓere tan eyo ala probléme eyyi enen tata ɓe kawa nandema ay eyyi mi jaaɓi walla an kendi kalɗa fof noon joni jiɗmi kaldonomi yumma muyninɗomo Yumma? eyyi yumma eyyi mi jaaɓi yumma mbimomi enen tata ɓe an o e kanko e min mbaɗen haɓɓere wotere global issel wiyete global ala sabula nenam mawni ni a famani o famminta o noon omo weemi noon he Hammadi keɗ hande ko haala importance haalte hande ko haala importance keɗ mbimi hunukko aɗa famata kam haalka o haalama nanata an kam ka paɗɗo hunukko oɗo mbimi enen tatoɓe mbaɗen haɓɓere wotere haɓɓere eyyi mbaɗen haɓɓere so mbaɗi haɓɓere an mi accitma e Samba wona joni ko statistique kalantumami boy mi accitma e Samba a faami min e Keleka min e Tiggere sofre lay jomam mi haali konngol kefeero mi fotani haalde Keleka e hunde tan pour kaɗo fujiro kam Keleka ɗum tagui mbiɗem an haɓɓaki ta erreur de parole erreur de haala mi waɗi musiba kono bul jarat foof so jarate foof demay tasodo ak yo pour tasodo ko ɗum moƴƴani waɗa ka barke joni ɗum tan ɓurinimi naddane mabɓe
kaɓene maɓɓe gallo yo jiiɓo enen fof jiiɓoɗen kaɓene maɓɓe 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 joni gosi billaɗi mbasa mbasa a faami ka nafik noon ala ka nafik nafik walla wona haaju ma kanko tewi kam naafi ko wondima hen c'est bon mbeɗa yiiɗi hande kam régli onon wawi fusde jang ala fusata gacciɗen noon tan d'accord e juuɗe Allah on est d'accord avec gasi jungo ma waten goɗɗo kanani somdu yurmende hewndu baraj korka ko farilema ne waddima hota wondane gantuji mum naflu ganniyoɗa innamal a amalu biniyati usta bakatuji ɓeyde baraji ma shahru ramadan hitande foko lewrugi jangmon ɓe tawtoraka ɗum hoto hat hoore ma